Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe hiɗiɓe hettiyankoɓe kamɓe daraɓe Ayaw Pindi TV e garti e kattande jomiraɗo subaka hande gam jettina don ko sifa e kelle kadane jandiji leydi Sénégal joni palen koye jandiji ɗe aljuma jeegom lewru février hitanɗo ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane jaydeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde nde ganduɗa kañum woni jayde l'observateur kamɓe musidɓe men janiyankoɓe jayde groupe Futurs Médias ɓe garti koye on ɗon cyber attaque mo ganduɗa kay e memi e dosɗe leydi Sénégal ɓe garti noon ɓe kolliti kay wonande caggal to ganduɗa kañum woni direction mo DAF ko ɓe ganduɗa kañum woni Sénégal numérique o kañum kay o wattidi e memede e on ɗon ganduɗa kay kañum woni e cyber attaque mo ganduɗa kay e kewi ɗo ete e nder leydi ndi ɓe kolliti kay woni on ɗon attaque noon ene wontande ko thèse action coordonné wonande kay ɓe ganduɗa kañum woni piste mo malaisienne honno mbiri kam musidmen e jaydiyankoɓe ganduɗa kay kam woni jayde wiyetende e jayde l'observateur ko noon kadi kam musidmen jaydiyankoɓe ɓe garti e ɓen ɗon ɓismuji leydi Sénégal naaɓe wonɓe toon to leydi Maroc tawa ko faaɓe toon jungo ɗum ko caggal on ɗon final bannoɗo hakkude leydi Sénégal kam e leydi Maroc kolli kay woni ɓiɗɗon supporter uji e oɗo saaha joni nen toon goni e gurde e kamɗiɗam ɗum tan woni ko ɓe mbaɗi kamɓe musidɓe jaydiyankoɓe kono noon ɓe garti e ɓeskude maɓɓe oɗo saaha kay enen kolla mettere mumen ko yuti on ɗon fannu tumuno ɓe ganduɗa kay kañum woni e Sénégal naaɓe goni e wadde feeto caggal on ɗon welo welo ko yuwiti ngel ɗon kawguel africain kowel kam musidɓe jaydiyankoɓe ɓe garti hen noon haala ɓuuri koye yajje e nder hello o ganduɗa kay kañum woni o 12 e nder nden ɗon jayde wiyetende jayde l'observateur ƴeewoyen jayde Sud Quotidien kam musidɓe jaydiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon Star Link mo ganduɗa kay ko yuwiti e dokkugol wiyete ko internet ɗo ete nder leydi ndi ɓe garti noon kam musidɓe jaydiyankoɓe ɓe garti on ɗon fannu ɗo ɓe mbaɗi natal o mo ganduɗa kañum woni Elon Musk mo ganduɗa kay kam woni jeyɗo nden ɗon gollorde ganduɗa kay ko yuwiti internet ɓe kolliti kay wonande kam musidɓe jaydiyankoɓe ɓe garti hen e ɗinɗon promesse aji ganduɗa kay kañum woni ɗen ɗon podoje hani e ko niɓɓiɗi hen ɗum kala jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde Sud Quotidien arti hen kono noon kam musidɓe jaydiyankoɓe ɓe garti e gonɗon jillu horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngu woni e wadde toon to banggue worgo leydi ndi toon to diwan mo Tambacounda ɓe kolliti kay wonande horejo leydi ndi ummitini toon ko heewi ganduɗa kay ko yuwiti alhaali yaaha garta o ha teng noon e on ɗon laana kanɗon laana jordi woni tan yaaha garta kanɗon laana jordi ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kañum woni jayde Sud Quotidien ƴeewoyen jayde Témoin Quotidien kamɓe noon ɓe garti ko on ɗon cyber attaque mo ganduɗa kay waɗi toon to DAF ɓe mbitande ko laamu ngu kay woni ko mema e ɓernde ɗum ko caggal on ɗon cyber attaque mo ganduɗa kay teskama ɗo ete nder leydi ndi holno wi kam musidmen jaydiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde Témoin Quotidien ɗum woni koɓe mbaɗi e gardinili e natal mabɓe ko goɗɗi noon ene pira e paccira e nder hello tati e nder nden ɗon jayde wiyetende e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde Témoin Quotidien ƴeewoyen jayde La Tribune kam musidmen jaydiyankoɓe ɓe garti ko yuwiti alhaali e Ziza Dème mo ganduɗa kañum woni e Ziza Hamidou Dème mo ganduɗa kay yerima o mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko nde waɗata déclaré porturen patrimoine muɗum woni tan nde Ousmane Sonko haalata jeeyi muɗum haalan ɗum ɓesguji ɗi andin ɗumen holko jogui ɗum won ene tawe e nder jayde kanko Ziza Dème konnguli makko ene tawe e jayde Tribune Quotidien ɗo o wi omo jogui preuve aji ɗi ganduɗa kay Ousmane Sonko koko suudi e jeeyi muɗum ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetende e jayde Tribune Quotidien kono noon kam musidɓe jaydiyankoɓe ɓe garti e on ɗon cyber attaque mo ganduɗa kay waɗi toon to direction mo ganduɗa kay kañum woni DAF honno wi kam musidɓe e jaydiyankoɓe ɓe gartini kadi e ko yuwiti e on ɗon fannu ɗum kala jayde ganduɗa kañum woni e jayde wiyetende jayde Tribune Quotidien arti hen kono noon ɓe garti e ɓen ɗon Sénégal naaɓe fawaɓe jungo toon to leydi Maroc ɓe mbitande o mo ganduɗa kañum woni e wiide Tahirou Sarr Macky Sall nana doga hen koyɗe jaam beele kay ɓen ɓe ganduɗa kañum woni Sénégal naaɓe fawaɓe jungo toon to Maroc mbawa ɗaccidede garta ɗo ete nder leydi ndi holno wiiri jayde wiyetende jayde Tribune Quotidien jayde Quotidien Le Quotidien kamɓe garti noon koye on ɗon attaque mo ganduɗa kay ko piratage informatique ko ɗum woni koɓe guinnirta ɗum ɓe mbitande ko DAF ko kañum kay woni ko mema e ɓernde holno wiiri kam musidmen e jaydiyankoɓe ɓe garti noon e ɗen ɗon ganduɗa kay ko yuwiti alhaali ɗin ɗon carte d'identité ji ɗi ganduɗa kay kañumen goni yimɓe ɓeete oɗo saaha joni ɓe kolliti kay
hunde no wiiri kam musidmen jeydiyankoɓe ɓe garti noon e on ɗon piratage mo ganduɗa kay kewi toon to daftoyete hono wiiri e jayde ko noon ɓe garti e ko yewti alhaali ɓen ɗon Sénégal naɓe 12 ɓe ganduɗa kay 17 ɓe ganduɗa ko fawaɓe jungo toon to Maroc taw ko sibotoruji ɓe kolliti kay wonande ɓe jogori andude holko jogori wonde janggo mabɓe ko ñande 12 nduɗo lewru ndu gonɗen holno wi jande artine e on ɗon tournée économique mo ganduɗa kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nene woni e wadde ɗum toon to banggue wargo leydi ndi ɗum kala e jande quotidien le quotidien arti hen ƴeewoyen jande Walf Quotidien kamɓe noon ko hen ɓe garti ɓe mbitande ko tournée économique hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye toon to diwan mo Tamba kam e Kédougou ɓe koldi kay ko Diomaye yiiɗi kay ko wadde waylude ɗum ganduɗa kay ko yowiti leydi Sénégal ha tengti noon e Sénégal oriental woni tan hokka ɗum hesmago ha wawa yadude e jamanu no hannirta ni ete ɗum woni ko waɗi e gardidi e natal muɗum jayde ganduɗa kañum woni jayde Walf Quotidien ƴeewoyen jayde l'informateur kañum arti ko e Macky Sall gonnoɗo e to hoorejo leydi Sénégal ɓe mbitande ko Macky Sall natani koyɗe jaam ngam ɓen ɓe ganduɗa kañum goni e supporteur uji Sénégal naɓe nangaɓe toon to leydi Maroc mbawa ɗaccitede holno wiiri kam musidmen jayden ko ɓe ganduɗa kay kañum woni jayde l'informateur ko noon kadi ɓe garti ko yuti alhaali Starlink mo ganduɗa kay naatiɗo ete nder leydi ndi jayde nde ganduɗa kañum woni jayde wiyetede Rewmi Quotidien kamɓe noon ɓe garti koye on ɗon cyber attaque mo ganduɗa kay waɗi toon to direction d'administration des fichiers holno mbiɗi kam musidmen jayden ko ɓe mbitande ko police ko kam kay woni ko udditi hen losko ngam wawde andude e gueɗe ɗe holɗo ɗum tolni e hol wonɓe ɗen ɗon gueɗe ɗum kala ina tawe e nder jayde nde kono noon ɓe gartine kadi e on ɗon ganduɗa kay kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay wayli on ɗon plan mo ganduɗa kay kañum woni Ousmane Sonko holno wiiri kam musidmen jeydiyankoɓe ɓe mbitande ko on ɗon tournée économique kam e on ɗon terra meeting toon to Mbacké ene wonitande omo ganduɗa kañum woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye kañum kay woni ko wayli on ɗon plan mo Ousmane Sonko holno wiiri kam musidmen jeydiyankoɓe jayde Rewmi Quotidien jayni guirnide nde Le Soleil kañum arti koko yewti e alhaali on ɗon tournée économique mo ganduɗa kay hoorejo leydi ndi enene woni e wadde ɗum toon to banggue wargo leydi ndi o letti kay wonande mo université mo ganduɗa kay kañum woni Sénégal oriental ene wonitande e gueɗe ɗete nene jara no hannirta ni ete ɗum ko yewti e ɗin ɗon université mo ganduɗa kay nene maahe on toon diwan mo Tambacounda holno wiiri kam musidmen jeydiyankoɓe ɓe garti noon e jillu hoorejo leydi ndi e ɗin ɗon sañceji ganduɗa kay mawɗo leydi ndi waɗi ɗum visité hani eɗen ɗon podoje ɗum kala jayde guendire nde arti hen e jayde L'éveil Quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko tournée économique toon to diwan mo Tambacounda Bassirou Diomaye Diakhar Faye kañum kay weltima e avancement wonande kay ɗin ɗon sañceji ɗi ganduɗa ene tawe toon ha tingɗen e on ɗon université mo ganduɗa kay kañum woni Sénégal oriental ɗum ina tawe e jayde nde ko noon kadi ɓe garti e gargol ɗo ete nder leydi ndi ɗum ko wiyete ko Starlink ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kañum woni jayde wiyetende e jayde ganduɗa kañum woni jayde L'éveil Quotidien ko noon kadi ɓe garti e on ɗon congrès mo ganduɗa kay kañum woni parti socialiste ɓe mbitande ko wona kay ko e heblanede ɗum ganduɗa kañum woni congrès extraordinaire wonande on ɗon parti socialiste hono wiiri jayde nde jayde Rewmi Sport kañum arti ko e ɓen ɗon ɓesgu leydi Sénégal naɓe fawaɓe jungo toon to leydi Maroc kolliti kay wonande on ɗon procès mabɓe riwtama ha ñande 12 nduɗo lewru ndu gonɗen hono wiiri jayde ganduɗa kañum woni jayde Rewmi Quotidien kono noon jayde Rewmi hono wiiri jayde ganduɗa kañum woni jayde Rewmi Sport kono noon ɓe gatti e mercato ɓe mbitande ko Krépin Diatta oɗo saaha joni e ko kolli toon to dowlaji Europe Angleterre ha toon to Turquie kamen kala nana mbaɗa ɗabbande ngam jidde e sodde ɓiɗɗo leydi Sénégal najo o nawa ɗum toon to club aji mumen ƴeewoyen jayde Record Quotidien kamɓe noon ɓe garti ko e pottital cihlagal ganduɗa kay ene tijja e lewru juin e fandu hakkude leydi Sénégal kam e leydi Arabie Saoudite ɓe mbitande ko Pape Thiaw ma won test ma wat test woni tan ƴewdo hakkude muɗum e Hervé Renard ɗum koko yewti ngal ɗon pottital cihlagal tijjangal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Arabie Saoudite ɗum noon jogori wonde ko e lewru juin bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemnawɗo min dande ko sifa e kele gadan yoga e jayndeji leydi Sénégal adi meɗen e rubino jaydeji wonata ko altine soko weeli gueno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama aljuma mubarak